Ramadan, Ramadan, marhaba, ya Ramadan, marhaba, ya Ramadan. Ramadan ndi mwezi umodzi uli wosankhidwa pa miyezi yonse. Muli zokoma mu Ramadan, tiyeni. Remorkuwal ngal fuɗɗi feƴƴugol e 9 heures haa e 14 heures ɗo ngal feƴƴude. Imam. Ngal baki noon maaro. A waɗay doy. Haali ko addu ma ko yaha. Ɓayde nganndi. E nganndi. Imam anndi boy wasi wayrindirama ni. Wonde men ngaray ɓay on wari, men nanay wonde sadakaaji no ga ɓay jooni. Ŋappa suuɗo tolan o yaha. Anndi ko mbo jonnete sadaka, ko julɗo jonnete sadaka fii yo jaabo. Kono an e ŋappa. Falende nami julɗo. An e ŋappa. Ŋappa juulata. He. A nanu barejo ngatindira nani? Ŋappa juulata, mi wolay haa mi ronka. Imam, min goyna ɗum addi lam. Seeɗa e wota ko ɗon. Min goyna hande na ɗum non addu ma. Non anndi si maafike kam on mi arata. Mahi. A jenti on imam, ko seeɗa mi ari addugo, ɓay en tigi no du'a ñaamude de. Voilà, jooni Allah addi ma. Hino ma ɗo har lan faano yiɗugol ma an e ŋappa. Awa. Hankin ko geeƴe. Min lanndino fii mum. He? Wondema min yaalon on fof moɗon. Ari lan fooyi seeɗa. Awa, yo Allah ndikkire. Suumaye ari. Ha? Hikke kadi. He. Ani min non ko ɗo waɗaten. Ndaara nga. Suumaye ari hikke kadi. Ko wowɗon kon. An e ŋappa. On taƴina reedu ni, ɓernde nde muusay, so on woliri ni fii suumaye, ɓernde nde muusay. Ɗon taƴan ɓernde nde. Mi taƴi nde. Acce hakke mi lanndo on imam. Awa. Ɓay Allah waɗi kala ko wolanɗon Allah, Allah jaɓay ka jaɓata. Jaɓay. Kala ko duwiɗon. Ndeya hitaande ɓay ndiyan ɗan araali ɗo lebbi jeɗɗi. Ko mbo torino Allah. Wallahi. Ɓay on torike ɗan arno ka ɗan araani. Arno. Awa ko wolanɗon Allah o Allah jaɓay. Jooni ko mi faala. Waɗon fii Allah, toranoɗon en Allah. Hikka yo Allah yawtinan en suumaye. Astagfirullah. Ma wulna astagfirullah. Suumaye na lebbi ɗiɗi ni bi suumaye feƴƴi. Immo. Alasana, immo. Min immotako de. Alasana, immo. Onon goɗɗo ara ɗo tun ñaɗa ɗo. Onon Allah halkino hagasi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar. Ramadan ndi mwezi umodzi uli wosankhidwa pa miyezi yonse. Hakkunde iyam. Anndi, sigi, ɗum ɗo, sa heɓal taw, hi, debbo woɗo ma ɗofitaade taw, hi, hakkunde iyam, a ƴakkinde, yo sokkinalam biscuit bimbi subaka, bimbi subaka taw, biscuit ɗum ɗo, hi, ay nden mi jonnal ma ko defetee ko. Ndaari, ɗum ngen ko ñaametee ni. Mi lanndima si ko ñaametee ni. Onon kadi waɗee doy. Mi waɗata e honnin ni? Onon kadi waɗee doy. Nde arɗon ɗo wo ko sonko. Ko sonko tun ko sonko. Ti anndi reedu anndu, min, reedu anndu no ɓurani lan. Hay, ko woni wo? Fiindu reedu mon yanga yo. Kono yangata lan sina reedu anndu. Fiindu reedu mon. Fiindu no waafi ɗum ƴakkir no gayna jooni. Ko honno mi jonna ma dépense? Ko innugo bimbi subaka haɗa cippini gosi. Kono ndaar ko addanɗa lan. On anndi hannde Allah duwano nawde fay Min, mi lanndaaki ma ɗum. Sa naɓay payɓe, a naɓata ko loppol ma ton. Min wallan reedu an ɗum ɗo. Salamu aleykum. Aleykum salam. Yoppa. Ah, ɗa jooɗi, hiɗa ñaama tun. Madan amen. Immo, hakkunde Allah ne. Hakkunde Allah ne. Ah, amma, Allah, go Allah maran ɗan kadi. An miɗo ŋermude oya, bila weeto jippete na lan gosi ko ɗum o soodani lan. Ya an kadi, an, anndu reedu ma, a ari kadi a sokkani kala ɗum ɗo kadi. Ko min maafi biscuit wa min. Ko honno maapimma? Sa anndi ɗo yo. Ko honɗum ko ɓeyngu ma maayi? Wo suumaye ɗo hannde. Suumaye? Wo, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Suumayee no arde. Suumayee ari. Gosiri ma ndin ko hannde tun mi ñaamata ndi. La ilaha illallah. Ndaare kiikalaaje no wulla fii suumayee. On hersata. O annda. Annda bone suumayee. La ilaha illallah rasulullah. Amin mi ngalɗay woni. Balɗe 30 a ñaamata bimbi. A ñaamata ñalawma, a ñaamata. Ko rena ɗo suumayee ari jooni on haara jooni. Ino ne mo wowi defude gosiri welndi. O defana ma wala ɗum maafe tigi. Ah, soofi. On hersata kiikalaaje tuma ɓiɓɓe mo tawi ɗo wulla ɗo fii suumayee fii o ñaama. Immo ɗo, immo ɗo, immo ɗo tami lance, immo ɗo. On geray ɗo. Immo ɗo tami lance. Anndi ɓe ko ɓawo teddiraama. Min mi ko ɗum ɓe amma o. O gerda. A kaw yona ka suudu. Ari gato. Jooni mi nani, mi nani, mi nani kadi wo imaamu no bonnude no toon innde. Imaamu no dari ɗo ƴetti innde ma no funfunno. Wo a juulata, wo a fiimay no a yarano. Abbo taw, konɗo say sumi sumi no ɗa hawtuɗa ko imaamu taw. Allah feƴƴude mi naati ka nder kuur ma. A naataɓe wala, min goya wala ni lan, hakkunde Ceerno Kula haala ni lan. A yaw toon e dawmugol sadaka. E astagfirullah. Anndi mi yahata mi acca ma. Hakkunde Allah yehi. Sa yiyaali mi dekkuyre gabbi. Anndi o suka wonɗo gaɗa to, ka gaɗa tarawo to, himo nelani en toon. Wo janngo bimbi ko yo yaw, femmungal no toon. Giɗo jama. Ligara. Giɗo jama. Ligara. Hii. Hiɗa anndi noon himo walli ɗo paykoy buy. Giɗo jama, hiɗa anndi so waɗi kanko sadaka. Sadaka no toon. Marin taw. Na noon ya wetor ko. Si a wetori ko ɗon mi accete. Janngo ay mi juulata subaka o. Ta hirto goy. An a juulay. Mi juula. Mi besi mi juuli. Silan juula. Jooni yo mi waynodira ɗo e ɓe nganto. Yo. Aɗa o taara. Kombo. Bisi on lanni. Yow a sokkani kalam bis feƴƴi. Kadi ko ɓeyngu ma e defaali. Min mi wonta sifa koye jiiraaji. Mami Jomba. Eh! Salamata! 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 Ari, fempo ɗo. Ko, ayi, miranje maare. Jooɗo. Jooɗo ɗo. Goreejo mon hooti Allah wiide mi tinnaade, tinnaade. Abba non. Ko ya fewtan paño, mi wolnama ko heƴatama e noppi. Janngo, hay sa defaali hiraande. Wota defu, mi faalaka hiraande ma few. Mi faala reedu an ɗum henko, ɗum an no fopp jippo. Ko bergo mi ñaami kon fopp taw. Ni? Fopp iwa. Parce que giɗo jamaanu wadde to sadaka. A jokkata lan non. A faami? Sadaka mi faalaka hiraande ma nden fes ko ɗum mi marno haala ngam. Mbari ngan ari ɗo holle tiila. Ko fii sadaka, ko sabu sadaka. Wonaa mere tawi ullugol mon ngo deƴƴi, ko sadaka nan ɗo yinde. A yaw ɗum ɗon. Eh? Mi landima sa yaw sadaka. Miɗo mapani on ka suuma no sadaka wala ka suuma. Ko hirtay baali, kon ɗum kadi. Baali. Sa yiɗi ara ko nagge o so. Ɗo ƴetti tun ɗum kufunaaru mo haaji mo woyo. Hay cooji. Hikka abbe to, abbe to mi hano. Hikka kadi suuma on dari. Nawnaaje mon ɗe. Nawnaaje mon ɗe. Ɓernde mon walla goɗɗum ko reedu. Tan ka suuma e daraaji. Goɗɗum musata on. Kiɗon selli ken ɗo jina tun. Hikka noon mi hoore. Alla man kam. Ey, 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 accu mi walla hikka mi hoore. Bille hakkunde Alla mi hoore. Hikka miɗo selliri wa banque gal taw. Ramadan, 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 marhaba, ya Ramadan, marhaba, ya Ramadan. Ramadan ndi mwezi umodzi uliwosankhidwa pa myezi yonse, muli zokoma mu Ramadan, tiyeni.